Assalamu aleykum wa rahmatullahi. On calminaama, on njuuraama, on ñaagaama duwaaw, on ñaagaama yaafuya, on neldaama duwaaw, on njaafaama to bannge meɗen. Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, anndu diine maaɗa, fedde heblo sukaaɓe Afrik e denndaangal pelle meɗen WhatsApp hardaande men jogori haa ɗoydi. On ñaaganaama Allah moƴƴere, on ñaagaama nde ñaagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e laahara, enen e denndaangal banndiraaɓe julɓe fof. Sikki alaa, so oɗo sahaa yeɗi haqqillaaji men ene keeda ko mbiyeten jolngo miijooji, walla mbiyen ɗum toɓɓere ngaanumma. Sikki alaa, moni kala ko dimo e miijo muɗum. Jolngo men miijooji hannde ko ni sifori. E ko sehilaaɓe ɗiɗo eɓe ngondi to leydi meɗen Mauritanie. Hannde kam eɗen cuɓorno waasde haalde innde wuro ngo ɓe ngoni ngo. Hannde noon, joom jolngo miijooji o holliti, hay so tawi en kaali wuro ngo woni ngo, o baasi alaa heen, taw en kaalta innde makko. E leydi, e wuro men wiyeteengo Nouakchott, ko ɗo ɓe ngoni, ko ɓe sehilaaɓe, ɓe ngondi. Leeɗe kese peeñooje ɗe, ko mbiyeten mawɗo leegal ngal holliti wonde ene hokkira galleeji. Jiɗɗo galle fof yo ar hokka ɗum galle. Ɓe pokkiti, ɓe njehi toon, mone maɓɓe fof dañi galle, mbiyeten teere ko. Ta Allah waɗi kadi teereeji maɓɓe kadi takkondiri. Ɓe peewnanaama kayitaaji. E fodde hitaande walla duuɓi ɗiɗi, eɓe ngondi, eɓe njaada, teereeji ɗi takkondiri. Haa waɗi subaka gooto tan, heen gooto yehi toon ƴeewoyde teere mum tan, o tawi teere sehil makko o, ceenal ene joowa e teere he. Won gadduɗo e leydi ceenal tan ene joowi e hakkunde teere he. So tawi yiɗi ko maade walla holko yiɗi gollude ɗoon. O arti kanko musidɗo o, haalani sehil makko o, o wi: "Aan kam njiɗɗa ko maade teere ma o walla ko holɗum?" O wi: "Alaa, ko njiiɗa?" O wi: "Mi hannde mi tawi charge ceenal ene joowa e hakkunde teere ma he. Cikkatnoomi noon ko aan jeyi." O wi: "Alaa, mi tinaani ɗum, te mi jeya." O wi: "A yeeyaani mo kadi?" O wi: "Alaa, mi yeeyaani." O yehi toon kanko joom teere o, o rewi, o rewi tan haa o anndi i gadduɗo ceenal baɗɗo ɗoon o, o naamndi ɗum. O wi ɗum: "Aan kam ko mbaɗta ko, ko woni?" O wi: "Ko woni?" O wi: "Oɗo teere ko min jeyi ɗum." O on wi: "Alaa, ko min jeyi." Ɓe pooɗondiri heen haa ɓe ɗeɓi waɗdude heen, yimɓe keedi hakkunde maɓɓe. Kanko joom teere o, o yehi to ñaawoowo, mbiyeten qaadi ko, o yehi toon, o haalani ɗum affaire wonande dokkirannooɗo teereeji o, o haalani ɗum. On noon noddi ɓe kamɓe ɗiɗo fof, wi: "Ñalawma tel ngaron." Mone mon fof wi ko kanum jeyi. Mone mon fof kadi wi ene jogii kaayit, ɗum ene waawi, ɗum waawa fota wonde. O wi: "Jooni janngo mone mon fof yo addu kaayit muɗum." Ɓe njehi, weeti subaka, ɓe njehi toon, mone maɓɓe fof addi kaayit muɗum. Kanko musidɗo o, o tawi gadduɗo leydi joowi e hakkunde galle makko o, on kaayit muɗum o adii kaayit makko o. Adii kaayit makko o. Fodde kam lewru walla lebbi feewneede. Ewa, ñaawoowo o wi: "Aan, oɗo ko oɗo jeyi galle o, ɓaade ko kanum kaayit muɗum o adii feewneede. Laawol waɗi ko on jeyi galle o." O wi: "Alaa, kanko jeyi galle nde, hokkete galle o nde. Alaa fof numéro goɗɗo, alaa fof biyaaɗo ene jogii numéro galle o, sabu waɗi ko numéruuji." On wi: "A, hankadi nde laawol hokki ko oɗo." O arti, ɓe ngarti, ɓe njooɗiima. Haa waɗi dumunna noon, kanko sehil makko biinooɗo mo won gadduɗo ceenal ne joowe galle makko o, o are makko. O wi mo: "Aan noon, neɗɗo gaddunooɗo ceenal waɗe galle ma o, o holliti wonde omo yeeya teere o. Ɗum noon ko njiɗmi wiide ma, ɓaade aɗa yiɗi teere maaɗa, ar yaa cootta teere maaɗa o." O wi ɗum woni ko o watta teere makko, kanko jeyi, e o sottata. On wi mo: "So a sottaani, o yeeyat goɗɗo, te wala haalu aan hankadi ne ñaawaama, gasi a jeya." O wi kanko ko teere makko, kanko jeyi, o sottata. Hay so teere o ene perda, goɗɗo he sotta, kanko o sottaani. Eywa, musidɗo makko o wi forsi mo, kono kanko o sali tan, o wi o sottata. Eywa, terrain o njeeygu muɗum yalti. Musidɗo makko garannoɗo ene wiya mo wonde terrain o ene yeeye o, on termodira terrain o, soodi terrain o, heɓi kayitaji ɗi. Ari noon haalnimo, wimo, "An noon mi winoma ya sottu terrain maɗa, a jaɓani, min noon mi sotti terrain o, kayitaji ɗi nani. So tawi aɗa wawi ruttude mi kaalisam, ruttami kaalisam, mi tottuma terrain maɗa, wonta terrain ma. A so tawi noon a wawa, ewa, min mi watta e terrain am." Kanko oɗo musidɗo noon o laawi hen sanne. O wi kanko noon ndeke noon musidɗo makko oɗo biyo ko sehil makko o, yete wona kanum waddi maalde e oɗo keftuɗo terrain makko o. Ɓaade on wino yeeya o sotti ɗo, bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, ko ɗo luural maɓɓe woni. Kanko o wi on ne gasa taw koko waddi maalde e on ɗon tan. Ha o to hefti terrain makko, yeeytimo kanko. Taw musidɗo makko o ene yinno heɓde terrain makko o, ronki andude no heɓrata. E rewi o to ha hefti, o to yeeyti ɗum. Sabu kanko so tawi on wino yo yeeymo, yeey ɗum, ene andi o yeeyata terrain makko o. Ɗon bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, mbate oɗo musidɗo garɗo haalani oɗo terrain muɗum nana hefte, yo wat feere daro hen, terrain mum hefta. Wi kadi keftunoɗo kadi ene yeeyta yo aro sooda. Mbate on no waɗi ni, ko noon foti wadde walla ala. Mbate on ne foti sottude terrain o walla fotani. Kanko jeynoɗo terrain o wiyama yo aro sotta terrain makko, mbate on foti sottude terrain makko walla fotani sottude. Mbaɗo mo yiɗi terrain makko. Bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe, so tawi wonko weñe haala he, wona ɗum wonno sago meɗen. So tawi wonko fewi en koto Allah to, Allah ko pewɗo pewnowo, yo hollu en lawol pewal o rewna en hen. O ko musidɗo mon Ibrahima Saydou Kane, ɗaccon hakke jaafoɗon. On jarama.